Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe tedduɓe yeɓaɓa Yawpindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e bowal leydi on calminama on bismama e roɓindo jayndeji mo gandirɗen e kala subaka altine ha aljuma en gari kadi e katande jomiraɗo gam humnude on ɗon aadi joni koye jayde leydi Sénégal paaɗe hande ko aljuma sappo e ɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jayde leydi Sénégal kala e oɗo subaka gari koye ɗen balɗe temedere ɗi timmude hande gunɗon laamu keesu woni président Diomaye Faye ko ari e pouvoir walla mbiyen ko fuɗɗi golle saabi noon jayde ɗi kala garti hen kono kadi ɓe garti e konnguli opposition ha tengti APR Alliance pour la République le républicain ko nden jayde puɗɗortoɗen nden jayde ari koye gonka leydi ndi ɓe mbitande ko le président Diomaye ma huccit e jayde leydi Sénégal ɗum jogori wonde ko janggo aset sappo e tati lewru ndu gonɗen jayde le public kamne ari koye ɗe balɗe temedere ɗe ganduɗa ɗe ko laamu kesungu ɓe mbitande ko le grand oral manam ko ɗum konnguɗi mawɗi kuccam mawɗam ɗam ganduɗa koto banggue presse do Diomaye hoore leydi ndi ɗum jogori wonde ko aset janggo kanko on ɗon kuccitowo e presse leydi Sénégal noon janankoɓe mbi ko ɗum baptême du feu pour le président manam tan ko ɗum gueɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe garwaneji wonandemo kanko chef de l'état ina wawi o waɗa hen réussir en tout cas no jayde yiiɗi wiide kono kadi ne wawi hunde jiiɓo kono ɗum ko maw ar e sembitinde golle ɗe gouvernement makko fuɗɗi wadde kono kadi e habrude Sénégal naaɓe hol kuccam golle jogade e oɗo saaha ɗin konnguɗi kala enen jaaji nder nden jayde witende le public kona ɗum ene nder nden jayde ne tawe hen ko fate banggue jotodiral walla ni ha joni jokkodiral hakkude pouvoir et opposition Pape Alé Niang ɓe kolti wonde kañum woni dogowo koyɗe moƴƴe e oɗo saaha toon to palais de la république woni kanko ɓe guinniri médiateur toon to palais de la république fewde ɓe ganduɗa kañumen goni opposition leydi ndi le quotidien nden jayde ari koye ɗe balɗe temedere ɗum ko caggal sumgo Bassirou Diomaye Diakhar Faye janankoɓe mbi ko projet sans rupture ɗum ɗon woni koɓe mbinde gardiri bindol ɓe kolti wonde ko président de la république et premier ministre kala e oɗo saaha hande goni ko toon to hôtel goto ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe garti noon e darde mabɓe golle ɗe ɓe puɗɗi wadde woni to banggue ñawoje lawol justice diplomatie jottodira Sénégal e leyɗele goɗɗi kono kadi ɓe garti e ɗin chantier ji mawɗi ɓe kolti wonde noon ko Ousmane Sonko e oɗo saaha hande beelu muɗum e ɗe balɗe temedere en tout cas ina wirni oɗo chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗin konnguli ene jaaji e hello jeetati ha sappo e ɗiɗi e nder nden jayde quotidien le quotidien Sud Quotidien nden jayde ari e ko fate banggue gardigu Diomaye Faye balɗe temedere kono kadi ko temedere chantier noon janankoɓe mbiri 100 jours sans chantier caggal ndewu suuɓa to woni hande mbiyen balɗe temedere ko fuɗɗi golle kanko président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye kanko noon wumminima e chantier ji kewɗi to banggue laaɓal banggue ngaaluji ko wiyete jubal e jubonti woni on ɗon slogan moɓe kolli Sénégal naaɓe ɓe gartiri kadi e fannuji kewɗi to banggue gartirgol ngaaluji ha ni e on rupture mo ganduɗa teskama janankoɓe mbi ko ɗin fannuji kala ɗi laamu ngu ummini e oɗo saaha inana yara no hannirta ni woni ko janankoɓe e jiiɗi famminde ɗin konguɗi en jaaji e hello mabɓe tati nder nden jayde witende Sud Quotidien jayde l'informateur quotidien wayli sawru mbaggo e oɗo subaka hande ɓen jani gari koye nden haare wannode toon to Sandaga e ñalawma alarba hecci hanki ɓe mbitande no wayno ko nden ɗon haare walla on violence mo ganduɗa fama ɗum e dow ɓen agent ji municipaux le maire kanko mo ganduɗa kan woni Aliou Ndoye maire mo Dakar Plateau ɓe mbi ko jopima o tuumi won e yimɓe kanko Aliou Ndoye noon o holliti wonde commune makko yarata caggal e ko fati e banggue on ɗon déguerpissement e guinde ɓen ɗon marchand ambulant en toon to Sandaga o yerima ni sappo e jeenayyi commune de Dakar yo mbat bloc tawi noon fandare nde ko wiyete ko daranade ha joni haɓade ko fati e banggue ngal laaɓal walla ni ndin tunde ganduɗa ndi e on ɗon ñonkore ne tawe e nder jeereɗi ɗi kala konnguli makko kanko Aliou Ndoye ne tawe hello joyi nder nden jayde l'informateur quotidien ɓesbi le jour nawi en e dawrugol ɓe gadi koye PDS parti démocratique sénégalais habrama kadi Karim Wade ma ar eɗe balɗe ɗo nder leydi Sénégal janankoɓe mbi ko les preuves du soppi en tout cas ɓe kolti wonde koɗo ligne médiane manam ngol didol bolwol ngol ganduɗa ngol ko didol faiseur de roi noon ɓe mbiri alliance to banggue jotodiral législative Pastef noon oɗo saaha hande ne jogui kulhuli fewde e PDS noon janankoɓe mbiri saabu oɗo parti mo ganduɗa ko joguiɗo crise e nder crise no wiri nden jayde kono ɗum ko ɓe gaari konngudi Robert Bourgi kewɗo haalde walla mbiyen mo hewani haalde
kono so haali haala muɗum ne arta e jaade leydi Sénégal ɓe mbi ko o wi wonde ko Amadou Ba wimo ɗi konnguli ɗi jogoɗen haalde o wi ko ari fof ko on tengtini wonde ko Pape Alé Niang yillimo ɗum toon to galle muɗum kono kadi o arti kanko Robert Bourgi e Sonko e Diomaye ɓe wi wonde ko élevé mabɓe ko kanko jangguini ɗumen en tout cas to banggue dawrugol o arti kadi e sehil makko gonnoɗo e pouvoir Macky Sall mo wi wonde Macky noddanimo kanko hoore makko noon o yehino ha Maroc kono o etaki ni yiide on ɗon gonnoɗo chef de l'état du Sénégal ɗin konngodiren jaaji hello jeegom e nder nden jayde besbi le jour jayde l'observateur nde groupe futur média nde arti titoɗe kewɗe ɓe garti e dawrugol posture manam on ɗon wutte mo ɓorni hande leader de l'opposition woni Amadou Ba janen ko ɓe mbi en tout cas ko ɗum hunde ganduɗa nde ko hunde nde o foti ɓornare te o farnoro ɗum o ñaaƴiri ɗum en tout cas hay sinno tawi hen saahaji ko ɗum atu manam ko hunde ganduɗa nde ene wawi hokkudemo posture moƴƴo kono kadi hen saahaji ne wawi jibinandema ko wiyete faiblesse woni fannuji goɗɗi ɗi goɗɗum ko tawete nder nden jayde ko alhaali état civil nane ko kayitaji jibinande ɓe kolti wonde ko ɓe Sénégal naɓe ganduɗa ko dariɓe darani waylude jettode mumen walla ni ha inde mumen ɓe hen kala dalloniri ko won hen ko caɗele jogdi hakkude mumen e jinnaɓe mumen ha tengti e jinnaɗo makko debbo goɗɗo noon arti wondene ko wonde ɗum to banggue ko wiyete contention sexuelle nane ko fate banggue alhaali gueɗe ganduɗa ɗi ko gueɗe goɗɗe saabi noon on ɗon ɓen yimɓe kala daari waylude inde mumen won hen ni darani ko waylude jettode mumen hay sinno tawi wonno ko ɗum ha joni mbiyen haare mawde to banggue administration goɗɗum ko tawete nder nden on jayde ko toon to saare Ngagne tawate koye diwan mbo Kolda caggal nde o accita e kaso e ɗin duuɓi ɗi wonno e nder on ɗum ɗon dumbirdu jaynen ko ɓe mbi ko on ɗon prophète autoproclamé ne wayen tan wukkiti konngudi gulɗi fewde régime gonnoɗo ɗo kanko mo inde mum wiyete Baba Malaɓe eɗen gandi kanko tigui ne wayno darno toon annam suudu Kaaba ina hajje ina taare kala e saaha ina werle kaaƴe ene wiye ko kaaƴe Jamra caggal muɗum noon o jaggano ina wayno on ɗon holliti wonde ko régime Macky Sall daranino ha joni ko habde makko kono de Allah itti laamu Macky Sall sababu o noon e wiide makko ne wayno ko ɗon pouvoir habde makko oɗo saaha noon ngol laamu iwiɗo te wiide makko tan kanko ne wayno ko nelal Allah o woni yettinde e nelal Mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam saabi noon e wiide makko ha ɗo o hulani wattude ko wanno ko kanko on ɗon Baba Malaɓi toon to saare Ngagne konngudi makko ne jaaji e hello jeegom caggal nde o yalti kaso e nder nden jayde l'observateur les échos ari titore ɗiɗi ɓe gaari kamɓene ha joni ko wi koɓe mbiyata fin de l'état de grâce en tout cas ɓe mbi ko Macky wondi muɗum jippini ina wayno on ɗon flamme mbo Diomaye e Sonko mbitande hande o ko oɗo saaha hande ko président de la république waɗama confiné woni koko waɗata ni nokku joƴƴina toon tawi waɗi ɗum ko premier ministre jaaho ene feeña ina jaɓɓo gueɗe ɗe président fonno jaɓɓade o wiide ɓe wiide mabɓe noon kamɓe APR wonde le duo Diomaye Sonko ne wayno tan wona duo mo ganduɗa o ko gonɗo e wadde golle muɗum kono kadi ɓe ngala toɓe gummi kono ni ɓe ganda toɓe kucci e wiide ɓen ɗon APR alliance pour la république e nder nden jayde ha joni e titode wonde ne tawi hen ne wayno luural e nder coalition Diomaye président janen ko ɓe mbi ko biteɗo Dianté Mouhamadou Lamine Dianté jopi tan ko Aïda Mbodj ko adi komo yalta on ɗon groupe WhatsApp moɓe ndenduno e nder on groupe WhatsApp ni janen ko ɓe garti wondene e wiide on ɗon Dianté nde wayno ko konngudi neɗɗo goto tan dogar toon woni Aïda Mbodj heddiɓe kala so kaali keɗantaki tene kadi haala mumen wattortaki saabi noon kanko on ɗon gorkajo Dianté o wi wonde hayni yimɓe Pastef ina haajoni ɗurna walla ina dulta e nder on ɗon groupe WhatsApp biteɗo Ndeme Dieng kañum ne suuti konngudi o wi tan wondene ko kanko Dianté goto yalti waɗi retiré e on ɗon groupe WhatsApp sababu o noon ko jogaki courage yande e Bassirou Diomaye Faye kono kadi Ousmane Sonko foof noon e wiide on ɗon Yetta Dieng Dianté yidde muɗum tan ko fawde foof ɓornide kanɗon laafa ka moƴƴani on ɗon Aïda Mbodj ɗum noon kamɓe ɓadiɓe on ɗon debbajo ɓe gona jaɓoɓe ɗum konngol mabɓe ɗen jaaji e hello joyi nder nden jandi witende les échos
Walf quotidien oɗo saaha ari koye fannu goɗɗo ko wiyete renégociation des contrats stratégiques en tout cas kaldigal walla ni wultade won e contrat ɗi ganduɗa ɗi ko contrat ji to banggue pétrole hani e golle mawɗe laamu yawto ngu sifno ene jokki hannde jeynankoɓe mbi ko ɗum mission périlleuse en tout cas ko mission mo ganduɗa o ene wawi jibinande Sénégal caɗele suuti hen konngudi professeur Patrice Badji kolluɗo wonde tan so tawi ɗum ɗon wiyama ene waɗi ne wayno ko hunde ganduɗa nde ko wartare to banggue won e contrat ji saabu ma Sénégal waddu hen ha tampa tawi heɓata ko yiiɗi ko maître Babacar Kane maître Baboucar Kane kamne arti hen wi ko état du Sénégal à la chance e ko yewiti wultade ɗin ɗon contrat ɗi ganduɗa ɗi ko dewnoɗi ɗo expert oɗo biteɗo Jean Ndiaye kañum ne holliti wonde ko ɗum clause mo ganduɗa o ko force majeure en tout cas ko hunde ganduɗa nde koko siifa nandira te ala ko wawi ɗum ittude so wona saaha o heedi woni ko jeynankoɓe mbiri ɗin konngudi ne jaaji e hello tetede nder jandi witende Walf Quotidien Stade Quotidien ko ɗon guddirten ɗo men jeyde jeewoɗo subaka aljuma ɓe gari koye ligue des champions et euro 2024 en tout cas ko Jude Bellingham ɓe mbi tan de ko Bellingham inana huufi victoire goto gam ara e on ɗon ballon d'or France football e nde hitandi goɗɗum ko tawete hen ha joni ko on ɗon euro 2024 Angleterre Espagne ko oɗo alet sappo en e lewru ndu ɓe gari koye sifanade en tout cas ɗin défenseur uji Angleterre holtan no jogori waddi ha keeɓa tamde o ganduɗa ko Lamine Yamal wondude biteɗo Nico Williams junior ko ɗum point d'interrogation Copa America 28 matchs sans défaite nogas jeetati match tawi piyaka no wayno noon ɓe mbi ko la Colombie de Rodriguez ene wayno tan ko équipe mo ganduɗa o dariɗo no hannirta ni toon to Amérique du Sud Coupe du Sénégal janggo ma fettu on ɗon final tawi noon ko amateur en tout cas ko ɓuuri hen ko hewde saabu on ɗon Firus Foot e Mbour Petite Côte jogori fettirde jeehi final toon to stade Abdoulaye Wade mo Diamniadio ɓe garti e parcours ɗin équipe aji ɗi ganduɗa ko équipe aji Sénégal ɓe mo hay goto fadano ɗum en tout cas e ko yewiti e oɗo final coupe du Sénégal édition 2024 tedduɓe yeɓoɓe yaw Pindi TV ko ɗum wonno commune cuɓani noon e jeyandeji sappo hannde ko dawruno e oɗo subaka aljuma sappo e ɗiɗi lewru juin en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage robindo jeyandeji so Allah lamɗo jaaɓi ma arto e altine yo Allah hokki en aljuma moƴƴo mala ɗon jarama